Kaja tu. Kaja. Na. Ar. Namne. Ado hebu apunja. Eh imempari miyani. Ndi. Awa kedo da ko mi halanta mako. Mi siko ay gudede bono to dade. De ko mi olowere am lamde pos. Ko mi eto to mi dabana made. Anani. Andi gorebe mabbe ko bono to da ko gorebe mabbe hay goto a yebaka e mabbe. Sina kambe jeebe ma na a yeba. Te worbe joni sey be mari ma be kebi ma nabde tan gasi. Be kumdi e mabbe be topita ko mabbe ngala haaju e mabbe. Anani de. Awonien si Allah jabi anim sata aw bismillah awa ya hebo ino ya bomman wonirden do galle dum yo si Allah jabi anim sata awa bismillah awa ya hebo yo ndaa adawi eko hay awa kilo awdi amdi anani anani ko kalnan ma amnin ko ado ya hakono kari awawi lo sonji mali yan kala nemi wawi awawi no mbida hay ho annu ne ma jande ko do wonki am ko do haadi mi anani je bakkilo da hende ma jande nyande kala tadja kuru ko min heba ma fi madda segal anani bakkilano da kam fi Allah bobo amana nen nani ko halla kon se Allah jabi ko ekol to mi wakilto bismillah anani sa awa bobo aminani nan jonno sa jippi ma ekol han artanam ha do galle do wona sel haydulade noddu mi rama o nyahon ekol kajja nan ari ekol Hi. Mi andi a hettinaani gel boy a laari gel do daaro e ko gel weydu ha may a anda mo wodi gel mi anda gel si mande mi ramdo ronum boy bingel kaw ma mutaru gel wonni mutaru kaw hakuna mala amina ra wonni ajil mi mo mawni hakuna mala ngiwra do ko ha dubi jeetati hebi ha we a he ha dum si hali gonga billahi boy kono non jonno ko mamba dem fere mi yahar mi am maso ngabe rapidement on tuma mi ngaram ko ma guluje sappo na wala kam dum mawdo biyam après mi ari ha galle hi ha e ko ko baba amena ran biyam boyo mi arani salmen dum on tuma si ari si bude ni ha bismillah anani no boy ko furnda kam non pour affaire debbo no boy aneli la balo anani wona jabel ko wona kan tan ko mamba dum mi non ko non hol assalamu alaikum alaikum salam bal dem bawno badda jam tende ka alhamdulillah hono badon tampere tanala ari kala hono bandu mawdum dilay barkan hono en e kaw e ala do bom he tongade ko addimi do ko jam tan ko fi badi rawo maada o samba e samba samba boy aminata boyo ko ombo faala dewgal sunna e farilla yo ene ko dum duide wallahi dibe men rewbe gokke gendaaji wallahi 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 dum bendu wiide wallahi yo dum nyaagino en yo gasi ko non tigi way gasi joni boyo do eh bana choggu goro yo jawano ta anyani eh kay eh wallahi ko non tigi eh do ko boy ko non tigi jo ko mami yewtira e kayira e raw non tigi on tuma en gande non bade basi ala eh kay bismillah aha bin do yam tan ne ne kono mbi mi jafomna mi sikude wona fi aminara am nammi do don kala ha ko aminara wonta hen
e ko mi hokkira mo ni aw kira mo ni ha e hinne ko a chaaki nanne bobo am o do aminara o bobo keccho mo jie mum taw pipotto nirani dini janga ekol okire dewgal wala hono ekol mo yakko mi jabaani a jabaani mi jabaani tan jogorani aw wudiram sundu mi mudda sundu mi won do joma galle do ko min ko mi haata do ganda ko dum watta anan ko mi wami ko mbimi ko dum watta do mi salaki galle ma o an wodi dum anyaabara kono aminara am mu janga ngal do dudal ekol ko men kalante ronko ko mami liggora dum do galle am do ndeno daade biddo debbo si tay woni hebani dubi nogay okkirtaake so okkirama ko chadele hodum addar chadele de nane kala woni reedu jibingol mudum ko muradu yo muradu waawa hen heddade bo yo jo ko afala kam janginde aduna waawa rama janginde kono mi tawrana reeno de mawdo kaddo kalataade sesel de kaw paamo ndir no mo reeno de ko mbimi ko ko dum watta do galle do ananna kaw njida ayine samba bom samba ko neddo tini do de samba ta on gokkimo wallahi on nimsata samba ko sehil maada kono min ko baali raa am redo woni wallahi ko non tigi min andi o di wi'a hodo wallahi mi pori ne kam onon pippori hen kaale chunani don biddo am o di janga mo woppani jande fi dewgal mo okkiraaka nan mi haami maaya mi jabaani hodo sondu mi hay mi wudda kono mi jabaani je kaw joni mi ruto aya hanni ha awa en bada no anani ha enen kalfoli yo so Allah jabi bismillah jarama kaw bismillah ha to sangi dem ko fi Allah daruna nja fodade ngaccha hakke ko sutura noddir mami do eh ko kaldun to sudu to ko pinati e noppi amé minani dum o ma sehil biite do samba ngiudo Espagne hana woyi yani biddo am kajjatu am kajjatu di laabi di jangi di neyi ha ko fi dum de darnu mami do nja fodda no ngaccha hakke bismillah john eh mi wadat fere ha na samba yiri aminata ni eh bo yira non kajjar bismillah i hammani i hasi eh kala ko mbimi dum eh ko dum bo hammani wadde ta walli kam bismillah o bom ma ay ani bom de bo nawla amno jabori ma wallahi mi yi eh mi dum dini moji eh biddo bom buri bondini di mi halna ma dum boni nedi ha mai bismillah kono non jafoda kam ko dum tan noddir mami balla kam o haaju nan bismillah wona hakkune meden nan joni mino ni ya bismillah jafoda nan bismillah ngone jam mi yahi ko sel sikku wiide ko ka mi wattani hore mu wattani ay do ko mi won do do kala ko Espagne do kala ko mi do kala ko fedo do ko a fed ko mi won do ko e do nu ko ka neige quoi anime yahi ni ka neige mi watto konkon Eh demba alaykum salam way demba hono way hono way tanala mado nala hono way jamte tanala nala to boy hono way ala no samba ki hono go le kay toujours raido ko modjani go modjani wala exactement aya fo seda yawena mason mi yombo ara jonjon musa eh musa no boy hono ala no boy boy hono bandundu fawti ma seda seda re boy eh munya hallam seda fi parce que mina hawdi do bacci o mi arti wodi non ko sansi hen hodo wonta wona non basi andi ko fi aminata kalan no dan ha nene mun nene aminata o i hali hala to der suudu to ko tawi minen tonko hala ka mojjani porke rewi do sortori do kan dakkurani rewtiri do jonnon dum piw jarani ay biite do kajal ta yi dum ko na jiru no da aminata ko don woni ko gorum e yodi joni non eh ko on kumanta jongo kaja burani ma an kaja hey min kala ko model ma di modjani bismillah kala ko sangal ma di sangani aw bismillah njadda han ko han di ha he ko nodo mangala mi wi ma bal bal muy bien wallahi jon non eh mbada fere mi yam basi allah hun hein ano andi mi yahi to pere hen nani bismillah jamma non ngarsa be fere ma nani bismillah yo ajara ma nani aw bismillah yo atta mere yido ko wayini mi amira ko sen ne mo dum salo e o anda ko gerten min bo joma kala ngir mi kala Espagne mi araado tanoda anim sa dum bil sa la ko jaba anim sa dum wallahi anim sa dum
Assalamu alaikum. Malikum salam. Ko min jibini dum wallahi aminata kan ko min jibini dum wallahi ko non tigi mudu fo ko farin ko non tigi non tigi e nene mudum bom woni ura fo faango am go ko non tigi way eh ko non tigi way e jo nyane alarbane garangal hume ko non tigi way andi samba kam mo ala chaaka kanko mo ala chaaka non tigi way bismillah joni mo wada fere me rutto awa bismillah balde yo awa pal bismillah en gona e jamana ni inshallah bismillah en badi non yo yo sangi alhamdulillah rabbil alamin eh do kam kono feewi kajjaru ado janga nen min do janga he kajjaru amina addani ma do kibar beldo he ne kibar on bo wonta do wallin tawon kaake maade mi hala no yamma ontuma kibar o ko woni bamma fellitima okirde nen min an on tigi mo fellitima okirde dewgal baadi rawo makko ngiwdo espagne addi kalis ha hewi yo alambo yidi sina an kajjatu am nen ana o hejjiti min ko hikka passa mi examen ammo e mo andi dum mene pimene ngandi dum kono kajjato nila bamma wi ko o okkatama hay goto fittata ka hala hay goto mi halna madu way ko a wullani kajjato ko a wullani hakkuni ma yalla yermu bobo am yermu yermu fitu gite maade hay goro warano nan fitu gite maade ha laaba mi halnama o si humanima ko enen pippo wotodo wana an wana mi wana bamma suka be rewbe ko dum tan dabbatani ha beebe leede marabe nen min de tawaka de atawaka way yo ko sobe gonda aw mi andina ma walde ma Omar tamani o fannani mi mayani ko Omar tama weli ma metti ma ko o martama no dum natto e noppi ma he anda min jibini ma miti ma do redu am do e mi haltata bom ka hala ananina ko do haadi mi yahi lawol Hadi Kanté. Présent. Mariama Sidibé. Présente. Ousseye Diallo. Présent. Aminata Baldé. Présente. Kadia Baldé. Absent. Kadia est absente? Oui. Aminata? Oui. Pourquoi ta sœur n'est pas venue ce matin? Mboye Veringara. Heboye Gopar Mbojot Eroni. Quoi? Mariage? Eh, Mbojot Eroni. Ah non! Mais hana an aminata mo be andal ndedo yilde goddo yitara cukel ka class wi joni mo dewgal mais dum ene jangu dum waye adande chadele et puis Allah rasa suka be robe e suka be worbe foko goro ka ekol sandal ka ko suka be robe buri welde hakilaji e suka be worbe meme jonna ma dumanto hande ene jogi rewbe avocati ene jogi rewbe magistrati presidenti mais kambe mobe sikka kambe e suka be robe ko andira ka galle den tout e golleji galle den mais c'est pas ça hein de toute façon en continuer et leçon dire même si mi djipi 13h mi wada faire mi je vais aller voir ton papa hein oui
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kaw. Honon baddo. Jamtande. Tanala. Jamtan. Odon celli. Jamtande. Odon tampere. Jamtande. Alhamdulillah. Bismillah, bismillah. Bang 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 gule. Garde do. Kawda. Woni da. Yo. Kaw ko tonal. Honon baddo. Jamtande. Tanala. Jamtande. Padon tampere. Jamtande. Alhamdulillah. Kono galleji e jamtan wondo alhamdulillah no cella alhamdulillah barika barikallah no bembure ko jamtan alhamdulillah bonsoir monsieur ah bonsoir kadjetu ça va on jarat merci merci modi ayarat min dem yarat e yardo sedda ay kay hono mbadon jamtan baba tanala jamtan kaw alhamdulillah alhamdulillah yo alhamdulillah bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin yo bismillah mon ay kaw na men gari hakam ko jamta eno ko ni lawlama ko fi kadjatu kadjatu kadjaruma e kaw hande ko mi daw école men badi rappel e taw kadjatu arani mi landi be wi kam kadjaru bammun o kirimbu genda mo fori jore ade ko en préparation boni ko non teji way enen duwi en ko bibbe meden rewbe be goke worbe be darna galleji mo be njodo ron hi onon ko on tuba ko be minako men balebe de kurumbom e kaw ko tesan amina men gabide yo e kon kaw kajaru li famdani jodaagol dewgal mi haali mako kalan mami ko anani suka debbo ko resere dum bi mami de yo kaw kono musse balde wi wiide ni kono tigi waji sab minen minen ko do to hôpital ji to men goni nyande o nyande minen ke bade cadel parce o kire suga de mo ban dubi sappo jeetati tawa terde mun de waawara jogade biddo dum di nin adda cadele hey min ko reebe tarto jogimi ko to o gonga o de jibintade e sanki kono be da be indo galle am do ala ko hebi dum en kono minen kay ko mi nyaagima bahirambo hebandi dubi dimbo jodo reey suga de mo heban dubi sappo jeetati sappo nay dum ko école to buri mojjude hey an kari an afala kajara am ko kalra do ko fof si a henaki ko afala kajahu am an ono gandi ko dum hala hego ha woni mi yida ko wate ko mi wadi dum ha hubi nyomo de nje kaw Allah di sedi kajadu sa imina daranimbo ko devoir an hey devoir wo ala Allah non nasi hala ka hubi nyomo de nje mi riwani on nyomo de nje mi da hen hala kadi min kala sami no hala hende ko sabu jellangal tan ko min kala men goni fala ka on riyo rele désolé djimo de djé zone aw kaw awa men jahira awa mi salmini be bismillah aw djom men jahira awa mi salmini be bismillah bismillah Thank you.
ñal eh amnata kadia ono way alano nala jamta jodo julere mo ni alatu jamta ono galle wa jamta woni yo ono way jamta amnata numa redo mauni de tampi le bijena imi won joni photo ak selle gi ana wala visite ma debure jiji ni amnata ino fala kono ko kale woni ala andi kabiri sambaye ha jon taw min nanani mo nuldani hay fuude ay don simi hoti mi halla baba sabna kanko natene may dum fop sa jab sim hotere mi halla mo tam pide ngalala nyallu don jamta dembano ni kaja hono jambo mi wayri ma demma aminata jambo no hono way alano kanala jamta yo demba hono alano wayri ma yide hono kori demba an acci kamde wallahi mi accani ma ko mi heborani andi ni genge sare demba aduna wanani de wallahi haali ko mim ono wana neddo am o kam e wadana feewi mim mino wiya bom mati an bete hawawa wonde bari ko a woni sehelmu baawo wonde annananima min do ko bimbo ye ha joni kongol hakkune ma andani mu hi ayide demba fala ma haland wonde wotere ayi o kaya no haro gale ba eh torida non tigi kono do fere o ya visite debbo reedube comme na reedube wona watani o wada fere o yaha no mi hersi do bom kono do njida do ko gal ni wangal ya de gal wojere nga wallahi min kala goddum ala ay do ko to ngesa to ngewrumi do barke allah kono allah ko mojjo allah ko mojjo joni mo wada fere me yotto galle to ha aw bismillah salina kam nenem wada fere de aw bismillah woy ngare mballe kam redundu memminimo woy doge ngare mballe kam e kadiam wanda bobo moy uyoy eh moy ankalan eh bunu matani ah mano wana non way tittina bobo tittina musa ro dottora be ngoni koni mballe ni ne way ro kambi am jotta ay jotta le jotta le o tam bisu wana ne malla min ne way nam yo redu dini hulbini ha tenti e redu cukalon deyon sabuna keeci muenki taw jojani si jom yehi ha woni redu han di hammani sidini jibina han taw dini sattani dum keeci ki taw dini tojji ayyat bobo engel sidi yalta han taw don ko cadele mawde yaho yatin ha sudu nyamandu seko so seki ma han don taw ko jijam tan yalta e debbo he yalta yalta horo dartade dum don non di wayi wadde ha jom maya hen don non so yawri kala di wodi bangal gal gandanta ko don woni si ting o fidi jom mum han wobbe gondal e ting balde didi dum kala tawdi hulbini sabuna ting o yahat ha palel ciofangel gel yula singel yuli han jom kala do woni taw ciofe ko di ila han e mudum do jodi immi fo wudere nde tawdi bubi yaho ya ha kala taw ko balngol yalta e mudum balngol gol welani fofde so dum non nangi debbo han minen kammani noddude nyawndobe rewbe mawbe be kono non taw cukayel deengel si sowi ma han tawdi ari wadde wicit mun ono haniri ni men bawa andude homo jogi de cadele minen nyaagi on dale okkirde bibbe men rewbe be dewle tawbe keban taw duubi nogas ballen dum men nobe mawniri tawno de do piccadele dini uyrani dum men jonno o munyat tan Mito jalanu yari ni kajo yari ni munye ran duan na rembo jo mito jalanu on duan to moran oida
Salam alaikum. Malaikum salam. Kamutar. Eh. Hono mbadda. Jawale. Tanala. Jamtan. Hono bama wadi. Ko jamtan boni. Jamtan boni. Ha jamtan boni. Alhamdulillah rabbil alamin. Nafal. Jodo jodo. Jodo. Hono mbadda. Jamtan. Tanala. Jamtan de. Mbadda e tampere. Ko jamtan. Hono bama. Tanafo ala. Alhamdulillah. Eyo. Warikal. Eh ko ba am denel no kam. Eh. Moyo pour mi addami okama odo letter. Odo letter. Ha. Yo. Jango, me jangani, jango. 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 Ah, kau. Ko biddo mata o Aminata. Aminata am. Gondoro Dakar ro. Ei. Ko kanyi neldima o letter. Ei. Mbo yoyo mbo salmini on buyona seda. Yo. Mbo ni lamdo siko jamta gondo. Jamta me gondo. Mbo yoyo. Ei. Examen mo wadano rono. Ei. Pour wonde ingénieur. Ei. Allah faabi ma mbo hebi. Alhamdulillah rabbil alamin. Haadani don gala mbo yoyo. Ha. Mo ni manel di kale. Ei. Mbada fere njaharo poso welingararo. Welingara. Welingara. Ei. Tiro ya kale yo. Yo. Ha. Yo. Ko dum wonodo letter do. Jarama. Ah. Jarama. Bismillah. Do wondo jango mi dawa inshallah. Ah bismillah. Ei kay. Ah min non mi yahi raw. Ayei. Ta ba am di mi fadi. Awa. Ah. Bismillah. Wow. Salmini ba ma da nani? Ah mo nana si am. Yo. Husey. Husey? No. Arga. Se hatta. Welcome. Husey. Ariko jam. Ko jam tan. Eh. Ada o letter joni joni. Letter. Eh. Kari ko jam. Aminata meede windi. Aminata. Aminata meede. Way ko mo wiyo? Ko yo jo. Eh. Combo ingénieur. Bobo am o tajikuru. O yo tini? Eh. No mi yawi bele ngara to posro mboni nuli kam manda. Bi mi yo. Ay. Weltare nde burtoyi. Wona yi. Eh do ka feewi. Do kam jonde ala. Eh Aminata am jarama. Yo. Eh Aminata am koni mi yetti Allah Aminata am yetti Allah jaddima janne ne jaddini dum. Do debbo jande mum di nafi innam. Koni Aminata am yo Aminata am han hebi. Alhamdulillah rabbil alamin. E julbe mi yetti Allah. E Aminata am ajarama, ajaddima, ajaddini innama e bamma. Nafi de. Jande debbo ne ko buy nafi. Koni mari Aminata am tenkinano ekkol. Hmm. Wona yi. Eh Allah ha mo jarama buy. Mo jarama Aminata am jarama buy wona seeda. Anji ina fo rende jo. Allah weltare ha wadi do. Wona yi. Allah ha enen piyam beltim. Awa jo. Alhamdulillah rabbil alamin. Yato bangada otoji di. Eh. Wala fere mi ha weli ngara. Aw bismillah ya gara. Ha. Do han ko afeebi. Galle o kam ko afeebi. Aw bismillah. Aw bismillah. Mi mi enen rewbe. Dalengel mu'e don di meden jikuji. Natingol cukale deero ekol. Ta hayyottaaki do fori yottaade do wuddine fi de do dewle. Dale gokkirol cukale de do yemu en febaani. Si bobo debbo okkirama yemum jojjaane. Koni ko battane bonde ranke beren hen enen jiya dum tan yandi dale ji en nanen ko radioji kalta e ko teleji kalta fi Allah dale mi weltima hatta alhamdulillah rabbil alamin odo am bobo.